Eto ɗon ko haalirde Golal Média. Oumar El Hadj Thiam Jaayɗe Pinal. yurnito Jaayɗe Moritani e mayirde nde ɗo yontere yogi e majje dey piitimo ko piino puɗɗorɗen Jaayɗe Kalam arti ko gonnoɗo hoorejo leydi Moritani Mouhammedou Abdoul Aziz dokkaɗo wellitare seeɗa gam heblanade dossier muɗum candidature kalama mogginani wi ko ha joni dey namde ene jokkiɗi candidaji ɗiɗi Biramda Abeid wondude Abdoul Aziz mbiɗa ni laamu ngu ma rokkuɓe kay fartange ɓe jeeye e foɗodirteɓe lefol laamu ndenni dey yo safrore mabɓe haaɗi e hanina hoorejo ira poɗɗo yawtude e dawal parrainage 2024 dey yo ande wona 2019 wini ko Jaayɗe Kalam ɗo landa laamu wannomo parrainé hikka noon yo itto goddul makko e ballal insaf wullitande makko e wulmawlud nanɗon ha dibitagal makko yijji hen Jaayɗe nde ɓeydi hen tumamuye makko e laamu ngu uddude lawol haddemo wonde candidat wonɗo reedu ina heewa noon taw wonki resdetake Jaayɗe Kalam e nde yontere no garɗo kalmisade ni daaƴir hiñu muɗum dey ko namdal beele ni ñawirde nde ma dadɗuɗo e fuɗɗode campagne lajal noddude Biramda Abeid ñawore Jaayɗe Al Akhbar kañumne ni gombude muɗum gasi koye Mouhammedou Abdoul Aziz keɓɗo casier judiciaire wellitare raɓɓere gam nawnandemo heblanade dossier makko candidature sifande temedere conseiller hen joyo ko mairuji ɗum ni sattirani Aziz wini ko avocat makko Mohamed Ichidou so jalɗi Aziz ɗaccama guewo hikka dey foɗodirteɓe lefol laamu cubtogol Ghazouani nden dey ma sattu hakkunde Samba Libadaro noon e Samba mo liɓetake so kawre dingiral yani maaye porli kew yoge e Jaayɗe mbaɗi ko namdal beele ni Aziz dey jogorani kay wonde lamɗo leydi Moritani nayaɓo gartude e dartude ardade leydi caggal ndi yaltuno laamu gadana o e wiide Jaayɗe ɗe wonno ko Moustapha Mouhamed Saleh ɗimmo o wonno ko Mouhamed Khounawul Haydalla taraɓo o wonno ko Eli Mouhamed Val Jaayɗe ɗe garti e wadde kay cibi e bayyinago ngo candidaji ɗi jaltini wasde kay yonude konngol laamu kala baɗɗo parrainé candidat lundu ko alda e yamirore mabɓe so tawi ko maire wonno itte kuule musde pawe e dow muɗum CVO laatiɓe coccorgal Jaayɗe hol Jaayɗe nde artani e ngo bayyinago ala Jaayɗe nde artani e bayyinago CVO ƴañɓe Biramda Abeid mbi ko hikka tan woni hikka so wote ɗe laaɓi so sarɗiji ɗi ɗoftama waylare dañe candidat goto kattanɗo yettidade Ghazouani joɓɓi dawaɗi ko Biramda Abeid wini ko coalition vivre ensemble Jaayɗe ɗe jerwima ni e candidat tawasul cuɓaɗo hanki Hammadou Wul Sidi El Mukhtar joɗiɓe duuɓi 16 jaltinani candidat mbi hikka kadi woni hikka tawasul landa ɓurka jogade doole wi ala ko subiri candidat gol lawol so wona ɓesgu Moritani tampi lurli joni kam so wonɗo balaji ɗiɗi jeddodiranno tawasul ko hoƴañata Ghazouani ala ma addu candidat jeddodire ɗe gasi tawasul betti hewɓe udditen Jaayɗe Sen Alioune nden artini koye kongude gouverneur Hodol Sharqi biiɗo Moritani ina heeɓi yoftade kala dartoɓe ɗum haare Moritani ina hattani kay rende keeri muɗum e ɓiɓɓe leydi mum kono kadi ina heeɓi yoftade kala dartoɓe ɗum haare jangguji wini ko Jaayɗe Sen Alioune kongude gouverneur Hodol Sharqi nde Jaayɗe rutti koye ɓesgu leydi Moritani waraɓe to Mali e nadgol konno wagnere e Mali nder wertago leydi Moritani piyen ka hello garten e Jaayɗe Mourisaloun nde Jaayɗe gombude mum bonani eko soccorte ko artini koye nguleki pakirki e nder leydi Moritani diiwe kewɗe hande o dey e nder wertago leydi Moritani duuɗe jangirɗe ɗe waktuji jangirteɗi ɗi mbaylama waktu jangoyde natti wonde 8h wattama 7h Jaayɗe nde wi ko ɓawo jinnaɓe jangoɓe e parents d'élèves mbaɗi ɗaɓɓade yo waktu o wayli sibo nguleki ɓurtuki Jaayɗe nde wi ni won kay e jinnaɓe comani wiide ni yo waktu o wayle mbi tan ko gaddet loppet sukaɓe mumen jangoyani e ki nguleki 45 degré ñande kala sukaɓe ko tuƴƴuɓe Jaayɗe nde uddiri ko toɓɓere namdal beele pellital ngal jagorgal jangde gendiri ƴettuno yatirta hen caggal wiide kay kawguellaji hono composition kono gas ɗiɗi lewru juin e ki nguleki ɗo elwaji tuƴƴata ñande kala e nder kala suuji udden Mourisaloun ngaren e Jaayɗe Atlas Info nden dey windi koye mawnirgol janngo aljuma ñalngo windere yankew wellitare Jaayɗe nde wi wonde titonde nde ko ballodiral Jaayɗe yankoɓe gam hadde wargoji Jaayɗe yankoɓe Palestine naɓe e bonnude jaynirde mumen taqaddumi
kañumne ni rutti kay koye goome fête du travail golloɓe leydi ndi yuɓɓinɓe sappo ina goyto yo jobdele ɓeyde yo gurdam mumen waɗi e gonka moƴƴa. Nord info kañum kam ɗereji muɗum bonani e politique gumbude muɗum gasani e ka haala wona ko jayɗe keddiɗe coccoro ko woni ko soccorto. Nden jayde addi ko hello heso wini holde neɗɗo tolnoto e duuɓi wiye ko nayejo e wiide mayre ngal namdal ko to université Berlin e Luxembourg werla. Rendini ko 14 ujunere neɗɗo anduɓe hewɓe jewti hen. ɓen anduɓe namdi ko hakkude jibinaɓe 1911 e 1974. hayso tawi ala ɗo hawra kam jayde nde wi wonde dañƴo duuɓi 64 kam yo ittu hakkille muɗum wiide ko sagata sibu maali nayiw puɗɗima jeemade ɗum. uddiren jayde golal média golal dey waɗi titonde muɗum e golluldu ndeke beyi e baali gurdu tan kono jiida hartango. CVE vert certi joɓaari wonti eɓon ebre hen fof noon tufi tinde muɗum. golal média e calsalti mum. Heɗoto ɗon ko haalirde golal média.